weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to Guidi Maga to Gorgol to Barakna to Trarza to Adrara to Asaba to Tagan to Inchiri to Hoddela Sharqi to Hoddela Garbi to Trizemour to Nouakchott ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Ndiaye Baro to Nouadhibou to Dakleta Nouadhibou e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Mauritanie gendarmerie ɓe Nouadhibou ɓe kolliri tigui ɓe teeɓima fodde 1,980 kilo drogue e nder Nouadhibou to toon to Sehil Babi gendarmerie ɓe Sehil Babi kañumenne kolliri wonde teeɓima quantité kewɗo tawi ko carburant contrefaçon to leydi contrebande to leydi Sénégal Macky Sall gonnoɗo hooreji leydi Sénégal gonɗo e gembanade oɗo saaha joni gam yidde wonde koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere o ɓeydima battade no fewi saabu ñalawma hande o mo yaara 41 leydi e nder dogre Afrique nagganɓemo junggo to leydi Mali wayloji kewɗi mbaɗi kayi e gardigo e poste uji ko fate imposition des impôts e nder leydi he kala to leydi Ghana ko joueur goto tokoso gananajo kañum wasi fittade mum e saaha kay bis mabɓe bis jolluɗoɗo équipe mabɓe yanano to leydi habaruji men to leydi Benin ko sumgoji hoorejo leydi biyeteɗo Paul Hukbe ɗaftodirannoɗo kay kawguel nguel e biyeteɗo Romuald Waddange o noddi téléphone o jebbilima o holliri tigui wonde mo foɗodiranno heeɓi polgu kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa dow laaji tedduɗo Amérique e leydi Iran ma en jaa ha to leydi Russie bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren pacceren tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hedde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa
koto marsi bu beesa jokkondirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkondirta koye Haruna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorelte e jeese men dañen jaam 80 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkondirta koye Amadou Sambalo mbatta ko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen ngoni e altine 13 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiɗen gartini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie ma en jaaha toon to jeere 5e to marché 5e noon tawi ko nokku to tappiji e matelaji jeeyete woɗɗani tigui natirde avenue Gambie kala garɗo ɗon kay ma yi atelier mawɗon winda Makam Mbaye Koutira Amadou Mbaye ɓurɗo lollide Makam Mbaye Koutira ko ɗon atelier makko tawte wonande kay dendagal ɓeena yidɓe kay hettude comci julde comci worɓe kay guilay grand boubouji woni wutteji timmuɗi ha yetto ko fate sabnduruji e demi siège ngaji kala ko cohluɗa kay e kala fannu e kala mbasin kay e kala ñowtol ma taw ɗon hano hannirtini so tawi jiɗɗa ko wadde commande maɗa tawi ko pré apporté jiɗɗa ma taw ne Paris ha tengti kadi yeytoyoɓe kala fannu ene tawe ɗon ɗum noon kala jiɗɗo jokkodirde e Makam Mbaye Koutira mbaɗa tigui commande ma hano hannirtini walla mbaɗa ñowtol ma tawi kadi gonɗa ko caggal leydi haysoko caggal leydi gonɗa so tawi a jokkodiri e makko anildimo natal ma a haalinima couleur basin mo jiɗɗa mawo ñotane ha cikka mataw ko ƴettuɗo mesure maɗa kanko Makam Mbaye Koutira noon so tawi ko tawteɓe caggal leydi mbatta ko 00 222 ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 46 85 23 44 ɗum noon dendagal bandiraɓe yidɓe hettanede kadi e kala saaha jogotoɓe xewuji kay guila inɗeli ha e yangueji taw ko kañiraɗi so tawi kadi a yettima Makam Mbaye Koutira ɗon e ɗon so tawi a darima etali hen so guitima poti e magasin he ma waw hebde kay kala kaso façon comcola jiɗɗa hano hannirta ni ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe ne badden dando faade toon to Makam Mbaye Koutira ha joni habaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen wuuro Diago ne tawe e nder département mo Keur Massar walla mo qata mo Keur Massar e nder région de Trarza ɓe jaɓɓima noon ñande aseta ɓennuɗo cérémonie on cérémonie noon ko pawgol tuufere arwandine ko fate mahgol complexe touristique battuɗo fayida no fewi tawi ko molanteɗo Allah mawɗo no fewi jaadude e jamanu on complexe touristique noon ene wawa tigui so tawi o paari hattane makko ko nawde 194 leeso woni lim ko hôtel noon molanteɗo Allah jaadude e jamanu ina tawi makko des villas de luxe wondude de chambre d'hôtel et bureau ji administrative wondude dépôt ji mawɗi no fewi ene tawi hen kadi juma wondude terrain to sport watte ardino cérémonie o noon ko biteɗo Zeynabou Mintou Ahmed na kañum woni jaagogal kalfinagal ko fate commerce et tourisme o holliri noon yidde laamu ngu oɗo saaha joni ko yon jaago kay wattu jaɓɓade hoɓɓe taw ko aroɓe waggade nder leydi he woni tourisme en saabu kay o holliri dendagal gueɗe ɗe tourisme en potata sohlude kalen tawe toon to jaago ko wayno awo fina tawa ko wayno industrie locale e ko wayno sport national e tigui ko wiyete mémoire sociale foof ne tawe toon to jaago e gueɗe kewɗe no fewi ko noon kadi hono maire commune mo Diago Boydiela Wula Humaydine o waɗi toon discours makko pattam lemijo bismade kay dendagal hoɓɓe arɓe ɗon ɓe kay e hollirde kadi weltare makko mawde no fewi e oɗo hôtel kay waɗede toon e nder Diago o erima noon dendagal ɓen wiyeteɓe tourisme en kala ene mbattata hakkillaji men mbatta wangade kay toon to Diago hano hannirta ni saabu gueɗe cohlata ɗe foof ne tawe toon ɓurno ngakket tan ko dañde hôtel e ɗo saaha joni ɓe keeɓi hôtel garduɗo jaaduɗo e jamanu addino cérémonie o noon ko gouverneur région de Trarza biteɗo Ahmed na Wula Sidibé o tawtora e tawtorede préfet mo Keur Massar wondude chef d'arrondissement mo Diago e autorité ji administrative e sécuritaire hewɓe kay mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen gouverneur région de Hoddel Garbi biteɗo Mohamed Ahmed Mawloude o erima dendagal population mauritannaɓe kay taweteɓe nder région oɗo ha tengti noon e taweteɓe sara kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali
nde tinnoto tigi ɓeydo rentade kadi nde mbasata nadde nde mbasata yawtude keerol Mauritanie nattoya toon e nder leydi Sénégal ha e nder leydi Mali ha diwa oɗo saaha ko noon o saaha noon o ƴetti ɗiɗon o erima noon dendagal ɓesguji ɗe kay ha tengti noon e ɗen guure ɗe o yilli ɗon tawi ko guure takkiɗe e frontiére o kay nde tinnoto nde mbasa tigui nde ustata ya gara mbasa taccude ɗiɗon keeri o holliri noon o holliri ɗum noon kay oɗo saaha dia ko saaha kay o wanno visite aji makko ñande aljuma ɓennuɗo e guure kewɗe tawatede ñande aljuma nde e guure kewɗe tawatede toon o idori noon ko ñande aljuma nde o idori tigui wuuro witengo Bagdad en tawi nder muqattamo Tulel o caggal ɗum o rewni hen ko o yorni hen o jokki noon visite aji makko kay o visite aji makko kay ha jamma aset o sakkotiri noon koto wuuro witengo Goggi Jamala tawatengo e nder muqatta de Koboni kanko gouverneur o noon o waɗi tigui wonno visite aji ɗi kay o waddi visite aji ɗi koye préfet ji département ji ko wayno préfet mo Tuyila wondude préfet mo Koboni e cukko hoorejo région de Ouadéla Garbi wondude e hoorejo fedde maire uji e nder région on wondude chef de service aji kewɗi no fewi e commandant ji des unités militaire et sécuritaire région tawateɗi toon ko ɓeena wadde noon nguɗon jillu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gendarmerie nationale halfinaɓe ndenka e kisal no adibo ko taari ɗum kala ɓe kolliriɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi e fannu drogue ɓe kolliriɓe teɓima temedde jeenayyi e capanɗe jeetati kilo tawi ko drogue ko alata hanki o ɓe ɓayini oɗon communiqué ɓe kolliri noon eɓena daari kay lang haɓade kay kala drogue e gueɗe mbaɗe noon e haɓade ɗum e nder leydi he jamma e ñalawma kala ɓe kolliri enquête on e jokki ha joni koye on fannu keddoɗen gendarmerie mo Seydou Baby kañum woni capitale régional de Guidi Maga kamɓene ɓe kolliri ɓe teɓima ɓe jiiti ɓe titti carburant kewɗo no fewi tawi ko contrebande woni fraude on carburant noon ko bidoŋaji biɗi dak gasoil e essence kewɗi no fewi ɓe mbawi teɓade ɗum e oɗo saaha joni tawa ɗina bidoŋaji noon ko yinnode tigui yaltinde tigui leydi ndi ɓe kolliri noon jamma e ñalawma kala koɓe daariɓe darde mabɓe lankay haɓade gueɗe baɗi ni e rende ngaluji haɓade fraude e nder leydi he ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to Guendi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗena Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal gonɗo oɗo saaha kala gembanade kay gam yidde wonde secrétaire général de l'ONU gam lomtade biteɗo Antonio Guterres o waɗi taɓande mawde no fewi e nder oɗo weekend saabu kay ko capantati jeeɗiɗi leydi o joguino kay taw e nder dongre Afrique yaduɓe candidature makko e nder weekend he noon o wafti kadi leyɗele nayyi goɗɗe mbawi tawtudemo ɗen leyɗele noon tawti candidature makko kay e oɗo saaha joni eɓe jaara 41 leydi e nder dongre Afrique tawi ko yaduɓe candidature Macky Sall yo won secrétaire général de l'ONU ɗen leyɗele nayyi noon nde o heeɓi e nder oɗo weekend woni goho leydi Rwanda ɗiɗi ko leydi Éthiopie tati ko leydi Tanzanie e nayyi ko leydi Ouganda ɗeɗo leyɗele nayyi tawtoyi doggol 37 leydi yadunode makko kay oɗo saaha joni o heeɓi 41 leydi siftinde on noon e oɗo leydi laamu leydi Sénégal kañum ha oɗo saaha joni koko jettani hollide kay yadani e candidature Macky Sall ɓe jiiɗa kay Macky Sall wona secrétaire général de l'ONU ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Sénégal keɗoɗen ñande 10 lewru avril gonɗen ɗo sanga 13h woni 1h ñalawma ko tona musto waɗi e nder chantier goto tawi ko chantier immeuble gonnoɗo e mahede to legal Grand Dakar e nder leydi e nder Dakar sara galle landa socialiste woni tigui la maison des socialistes parti socialiste ko Grand Dakar ko biyeteɗoɗo MSB ko maçon ko kañum teɓɓiti guila 4e étage o yani e leydi hen o wasi fittanu makko e saaha kay o wonno e gollade toon to 4e étage o waɗi noon o waɗani noon e saaha nde o golloto noon o waɗani casque de sécurité o waɗani kay ko wiyete casque de sécurité o waɗani kadi ko wiyete harnais de sécurité ko ɗon tigui o yani e leydi o wasi fittanu makko ko sapeur pompier en kañumen garen ɗon goski ɓe nawi ɗum to morgue hôpital ko sanga
sanga 17h30 kay ko nden police tini alhaali o wawi yettade toon waɗi tigui autopsie mum e lesgoji mum enquête noon kadi udditama hen ha mayde nde ɓeɗo tigui labde hano hannirta ni ha joni habruji men demgal pula to kanel paadena to kanel noon ko tana musto waɗi toon ko sagataɓe ɗiɗo wonnoɓe kay e dow moto mo hinde jakarta kañumen basi pittali men e accident ɓe perɓodiri noon koye camion ben ɗum waɗi ko alada hanki o sappo ɗiɗi lewrudo sanga 11h e dow lawol kay kanel to banggue yaltirde faade Mbacké ko sapeur pompier noon kañumen ƴetti ɗon goskiji ɗi ɓe rewi ɗum to Morko hôpital mo Mbacké enquête udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko alada hanki o sappo ɗiɗi lewru avril wonno ziyara général to Tijane de Tijane mo Tijaniya toon to Tiwawon Sénégal naaɓe hewɓe ɗon ummiriɓe kay e nder jokli nayyi leydi Sénégal kala mbawi tigui tawtorede oɗon ziyara kanko khalifa général de Tijaniya hono Serigne Babacar Sy Mansour discours makko noon sakti discours makko noon o sakti toon discours makko tawi koye sakti koye ɗemgal oɗo biteɗo Serigne Cheikh Ahmed Tijani Sy Mansour e Serigne Maktar Kébé kamɓe ɗiɗo mbawi saktude discours makko o e nder discours o noon kanko khalifa o erima yimɓe kay ande tinnoto e diine islam o e tinno tigui e dewal mumen Allah ɓe ko holliri kadi wonde yimɓeɓe yo tinno ɓeydo tigui yurmodirde hakkude men gona tigui haɓɓere wotere tammodire tinno e diine islam o holliri noon o holliri kadi wonde julde wonta julɗo kay ha timma so wona kay sifore walla tawe jikkuji en laaɗo men sallllahu alayhi wa sallam joguinoɗi o erima noon yimɓeɓe kala yimɓeɓe kala e koddigal moƴƴal kay woni ko wiyete cohésion wondude e yimɓeɓe kadi nde tinnoto tigui goppa mawnikinare ha laaɓa itta e ɓerɗe men o erima yimɓeɓe kala nde tinnoto tammodira naggodira kamɓe foof ɓe mbattodira hakkillaji ɓe ballodira kay ɓe ƴellita leydi ndi o dunima kadi nde jaam artata toon to Moyen-Orient e oɗo saaha joni e oɗo guerre musɗo tawateɗo toon ha joni habruji men demgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen jen ha toon to Kaolack biteɗo Babacar Diaye duuɓi nogas e tati o yarata wiyama teeɓa omo tawe kay oɗo saaha joni e juuɗe police ɓe commissariat central de Kaolack kanko noon kanko Babacar Diaye noon kanko Babacar Ndiaye noon o nanguirano tigui ko nangude suka debbo goto mo duuɓi sappo e jeegom tawi kadi ko handicapé saabu kay on suka debbo ko suura ko suudu miyeta woni tigui ko paawa kadi ko paawa ko mumo o nangui ɗum o waɗi ɗum violé caggal nde waɗi ɗum violé nde kadi ƴetti hen reedu kayida docteur noon tengtini tigui wonde suka debbo ko ɓe mbaɗa kadi ko cowiɗo kanko Babacar Ndiaye noon ko commerçant to nokku biteɗo abattoir o nanga noon ko guila ñande aletta hanki sappo e ɗiɗi lewru avril o yeddani noon ko to yeddani kay wonde o wonde suka debbo kanko noon o holliri tigui wonde tigui suka debbo laabi tati o yeehi o yari hen café kono laabi tati ɗi kala o holliri koye welede e suka debbo holliri hen laabi ɗiɗi koye suudu makko lawol tatawol ngol on ko suudu sehila makko goto biteɗo Camara o holliri toon wonde kay o waɗani violé suka debbo noon o saaha joni koko mooɓi reedu enquête noon nana jokki hen kanko mo tawi e juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeena toon to Koumpentoum ñande aseta ɓennuɗo ñande aseta ɓennuɗo yuɓɓinanoma festival mo mbiyata festival Penkoum ñaani ɗum noon ko e nder festival he noon gueɗe cofde kay teskama hen e saaha kay préfet diwan o naati stade o yaɓani tribune o kay ɗum woni ko sanga 18h nden o yettima tribune o noon dendagal joɗinoɓe tribune kamɓe kala ɓe ummi ɓe daari gam hollude respect mabɓe kay so wona député ji ɗiɗi honnoɓe yesso ɓen kadi ummanademo ɓen député ji ɗiɗi nden goni député Moussa Mbaye e goɗɗo ne wiyete député tawi ko debbo ne wiya Awa Sow kamɓe ɗiɗi kala koɓe député ji coalition Pastef kamɓe ɗiɗo kala noon mbiɗen koɓe député ji Pastef ɓeɗo ɗiɗo ɗon ɓe cali ummanade préfet o ummanademo gam yidde hollirde teddugal ko ɗon préfet o noon holliri hen mette mum no fewi préfet o noon ƴendi téléphone mum o noddi commandant de la brigade territorial mo Koumpentoum nden commandant o noon arini arde daɗi mum ko ɗon tigui o yamiri ɗiɗo député ji ɗiɗi ɗi kayit nde jaltata stade o ndewe makko yaade mumen ɗum noon ko hollirde tigui wonde
e mette makko e holirde kadi wonde ɓeɗo député ji ɗiɗi calima ummanade mum cérémonie o noon kanko préfet o noon ko debbo omo wiya Safiyatu Joséphine Dieng ha joni habruji men demgal Pulaar sen numima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paden ñande jamma aleta hanki o sanga 22h30 e to nokko biteɗo hero makko to nokko biteɗo hero makko noon e centre e dow lawol taw ko route nationale numéro 7 ko camion remorque kañuma tigi woppi lawol mum o mabɓoyi e galle goto gonnoɗo sara goudron hay goto noon wasani hen fittade mum kono yimɓe tato mbarmi hen ɓen tato barmoɓe ɗon tawi hen debbo goto on debbo noon camion tawimo tigi ko ha e nder keblorde ha joni ko leydi Mali keddoɗen jamma hanki accident musto kadi waɗi e dow lawol e dow lawol hakkude to wiyete Tabakoto e to wiyete Keñeman ko auto particulier kañum tigi yalti lawol mum o marɓoyi e leydi o yani hawo ajji yimɓe nayo noon ina gonno e nder makko ene gonno ene makko woni kamɓe nayoɓe kala noon ɓe kolliri ene ko yimɓe andaɓe dowlude no fewi e nder diwan o ko wayno kay biteɗo Samba Bali ko champion d'Afrique bras de fer sportif hundude biteɗo Zoro o noon ko suka influenceur gandaɗo no fewi dowlude e nder Keñeba ɓeɗo ɗiɗo heddiɓe noon en keɓani en ɗinde mumen autorité ji ɗi noon cuwata wadde haydara kay haalande mumen ko fate oɗon accident ɓe kalani kadi so tawi gañiɓe wonnoɓe hen ɓe ko gañiɓe gañanɗe musta no fewi walla so tawi gañanɗe ene kakadi ha joni ko leydi Mali keɗoɗen e nder yontere mayde nde directeur général des impôts direction générale des impôts de leydi Mali hono biyete directeur général des impôts hono biteɗo Mamadou Fall Dianka o waɗi tigui wayloji kewɗi no fewi woni mouvement général personnel gollotoɓe e nder impôt ɗum noon saabima kay fodde temedde ɗiɗi capanɗe jeegom e tato sagata hakkude cadre kay ESA gollotoɓe hen memi ɗumen oɗon mouvement tigui wawi memde ɗumen hano hannirta ni hewɓe kay wonnoɓe postoji mum duuɓi kitali ha cikka kay ɗina postoji kañumen jeeyani koye mumen walla sikkannoɓe hay goto sa memde ɗumen kañumen kala mbawi memede hewɓe mabɓe kay ittama e postoji men nawama nokkuji goɗɗi hewɓe kadi ittama e guure to gonno nawama e guure goɗɗe oɗo saaha joni noon hewɓe cikku hewɓe kay kolliri hen metti mumen no fewi saabu ɓe jiiɗano yaade hakkillaji yimɓe foof noon e oɗo saaha keedi kadi koye oɗo direction biteɗo direction générale des douanes yato kañumen jagoradi wadde wayloji baɗini ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Ghana paɗena to leydi Ghana fodde football leydi Ghana ne tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna kay suka mabɓe joueur tokosa mo duuɓi nogas pettannoɗo kay e équipe walla club biyeteɗo club Berkelum Chelsea suka braɗo o noon o wiyeteno ko Dominique Frimpong ko ɗum woni inde makko e bis noon o jolno eɓe gartanno fettoyde match kay championnat hakkude mabɓe club biyeteɗo Samara Tex bis mabɓe o noon e saaha kay o wonno e lawol ko toon tigui o yana e lawol tawi ko sagataɓe joguitiɓe ɓe hinde braquer kañumma paddi bis o nden ɓe paddima bis o noon hewɓe sukaɓe hewɓe kay jolloɓe hen ɓe mbaɗi paniqué ɓe jogui kulol manngol no fewi heddima no foof ne doga en gam yidde dartude fittade mum ko ɗon braquer ɗi gone aynade mabɓe piyande hewɓe mabɓe barminama kanko suka o noon ko hen barmi baramande musno no fewi o nawa to hôpital koye juuɗe safroɓe o wasi fittade makko ko leydi Benin paɗen leydi Benin yehino sumgoji men suɓade hooɗeje leydi lomtotoɗo kay Patrice Talon caggal nde waɗi duuɓi mum ɗiɗi nde waɗi mandaji mum ɗiɗi manda foof mo duuɓi 5 e gaddi ko leydi ndi fodde million ngaji 6 électeur noon jaltino suɓade kay candidat mumen ɗaftodiral ngal noon wonno tigui ko hakkude candidat lamda laamu ka biteɗo Rome Yalda Wadagni gonnoɗo ministre de l'économie leydi ndi e candidat landa witeka BCF biteɗo Paul Hukme landa Lunda Mawka ka noon woni l'opposition principale opposition noon kan ko ɗawa kay ɗiɗo subgoji saabu kay catal halfinaɓe ko fati tigui e seni ko élection ngaji kolleri parrainage uji mabɓe moƴƴani ko ɗum saabi ɓe jeeya kay ɗiɗon subgoji ɗi noon tigui koye limore wonno jencude ni ɗaminno yalta kay so leeli ɗo e alarba kono kanko biteɗo Paul Hukbe lundiyanke o ɗaftodirannoɗo e landa laamu o jebbilima tigui o holliri kay wonde o jaaɓi ko piyaɗo jaaɓi ko gagnaɗo o ƴetti téléphone makko o noddi kay mo ɗaftodiranno woni Rome Yalda waddi men o wi ɗum tigui yo jogot jaam o waddi ɗum félicité o holliri tigui wonde o jaaɓi ko poolaɗo
makko to leydi Nigéria paaden to Nigéria noon ko bavure tigi bavure woni jumre militaire bavure militaire bonɗo woni toon woni tigi militaire uji sa kay jinna wadde bombardement e ɓen tawi kadi ɓe cikkanno ko yimɓe état islamique ɓe Boko Haram ɓe cikkanno tigi yimɓe islamiste ɓe Boko Haram ɓe jooɗi noon awlade mabɓe doje jooɗi bomboje pettoje e jeere wotere hono no holiri Amnesty ONG Amnesty International tan o waɗi ko gila ñande aseta ɓennuɗo e nder nokku biteɗo Djily e nder état mo Yobe to banggue rewo ɓaɗio funnangue leydi ndi mbiɗen ko avion militaire kañum tigui joore mabɓe pettoje bomboje ko famdi kala kene ɓuura temedere neɗɗo wasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen baramande musta no fewi ha joni koye nder dongre Afrique keɗen Papa Léon 14 ko kañum woni mawɗo diine isayankoɓe winteremo tawi jillu makko fuɗɗima altine hande o jillu makko e nder dongre Afrique ko nowa Papa noon faade o saaha joni ko nguɗo woni jillu makko ɓurgu woɗɗoyde kay ɓurgu mawnude o tijji noon jillu ngu ko leyɗele nayyi e nder dongre Afrique ɗen leyɗele nayyi noon waɗata jillu mum ko alada hande 13 ha ñande 23 lewru avril woni tigui balle sappo mo ɗamini wadde e nder dongre Afrique leyɗele nayyi ɗen noon ko leydi Algérie o fuɗɗiri ñalawma hande o so gayni o rewna hen Cameroun o rewna hen leydi Angola e leydi Guinée équatorial ko ɗiɗon leyɗele woni ɗi o ɗamini yillade e nder dongre Afrique habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabɓoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj salminama. En calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalama hande o puɗɗo ko leydi hono Côte d'Ivoire ɗo e oɗo saaha mbawi dañde kay e wawde wadde wonɗin testuji ko fate laboratoire mabɓe kono public nde tawno ɓe mbawi hono dañde taw ko laboratoire bawɗo wadde analyse ko wiyete ADN ɗum noon o udditama kay ko gila kay goo lewru novembre ujunere ɗiɗi nogas e joyyi kanko noon o woni ko toon to Witib waɗɗani tawde ko jeune industriel oɓe noddi tawde ko entreprise de mo mbiyata wonde TIC technologie et information tawde de la communication e nder natirde wuro toɓe mbiyata hono Grand Bassam ko ɗum tigui woni e oɗo saaha koɓe dañi wonande toon to leydi hono Côte d'Ivoire ɗo ko leydi hono Guinée Conakry oɗo saaha de kamɓe aɓe jogui woto caɗele mawɗe gam hebde ɗen coppere wonande kadi taw kadi ko wawde kadi ittude coppere ji mabɓe ɗi ha nder e banque uji mabɓe ni walla ni hani e nder ko mbiya hono plateforme tako numérique e taw kadi koɗo joɓɓele mabɓe e oɗo saaha noon aɓe jogui kay ngakkere tigui rigui to batte kono kalis noon wonande kay ndeɓe mbawi kadi hono keɓiri ɗum nde tawno wonde oɗo saaha koye kadi gala pelliti ɗemi jogui ko wawde kadi wiide wonde alay saago laamu ngu wawa kadi ñawdandeɓe kadi ɗeɗo caɗele ɗeɓe gondi so tawi wonde ala koppereje a wawa kay yaade wona ɗin nokkuji gam kadi cooda ko jiɗɗa sodde ko so tawi en koppereje ngala ɗum ko leydi hono Benin ene wayno dey ko fatti noon e ko ɓuuri ujunnaje taw to million ngaji jeetati taw ko ɓen arɓe wodde ñande alatare sappo ɗiɗi lewru ndungoɗe du gam ƴewde lomtotoɗo Patrice ono talon nde wonno ko kadi dañi ɗiɗi e gonɗi ɗin kanko moɓe jiiɗi lomtomo dauphin kanko kadi ɗon taw kadi ko leydi ndi woni jagol kala ko fati hono faggudu kañum e ɗen koppereje biyeteɗo hono Romuald taw kadi ko Vada ni kañum kadi wondude kadi e Paul taw kadi ko hun P kañum ko londiyanke ɓurɗo kay wonde kono modéré no fewi kadi ko mennoɗo wonde kadi taw ko jagol kala taw kadi ko pinal ene wayno e ɗum noon woto ɗe mbawi hono wadde ɗum noon rewi taw de taw taraka taw ko landa démocrate en ɗum noon kadi ene wawi taw kamɓe ne candidat mabɓe koko riwta wonande kadi commission électorale ɗum noon gam ɓe mbawa kadi ko jeeyede e ɗiɗo woteji baɗɗi toon to Benin ñande alatare kono ɓinnuɗo ɗe Nigéria ko famɗi foof yimɓe sappo mbasi pittali mumen e ɗum noon taw kadi koye hewɓe mbawi hono bersude en ɗum bayina noon ko ñande alatare sappo e tati lewru ndu gonɗen ɗum wonande ko ONG Amnesty International ene wayi noon e jalngu ndu waɗi noon ko toon ñande asatare e caggal kay hono caggal kadi taw ko midi e nder taw ko localité Djily e nder état Yobe to banggue rewo ɓaƴango funnague Nigéria militaire ɓe ɗi walla hunyankoɓe ɓe mbawi kadi miijade won noon ko ɓe wi ji wonande ko Boko Haram wawata hono wadde ɗeɗo kadi gueɗe taw noon ko gueɗe taw kadi ko kamtodirde ɗeɓe mbaɗi toon e ndeɗo jeere ha wawi kadi ko wawi kadi mayde ko maayi ko belsuɓe kadi hono mbawi kadi kono belsude e ɗeɗo gueɗe kamtodirɗe no fewi to leydi hono Gabon ene wayde toon e oɗo saaha
mo gonɗen sappo e ɗiɗi lewru ndu gonɗen ɗo woni e setto ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom woni ni taw kadi ko manitare aranirde ko fate élection ngaji kono présidentiel bannoɗi toon to leydi hono Gabon hani ɓe mbawi hono ɓenninde général Brice Clotaire Oligui yo ardo taw kadi ko leydi ndi ɗum no ndeyi ko wonno kadi ñande sappo e ɗiɗi taw kadi ko lewru hono avril ene wawi dogo ɓe nayi hono taw kadi ko e hirande wonande kadi taw kadi ko campagne mabɓe mo mbaɗno haɓe mbawi kadi wadde e nawnande oɗo kadi ara e ganguinoto caggal nde fulli taw kadi ko aali taw kadi ko bongo Ghali Abouba ko ɗum ɗo ndeyi tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo sardogo ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anudde kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sileba to Moderna ha to galle makko Sama Sa Kilinkara ka haydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kane to Fondu ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 Nouakchott e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓɓeɗi koto dowlaji tentude Amérique puɗorɗena Donald Trump kañum woni hoore dowlaji tentude Amérique o waɗi menacé leydi Iran no heewadde kala saaha o holliri kay à partir de altine hande o sanga 14h00 wonde kay ko uddowo dendagal kaggulaɗe woni poruji leydi Iran o didorno o holliri hay bato goto ummata ko ɗina poruji wirtade kay to wiyete détroit d'Ormuz hay bato goto kadi ummata ko détroit d'Ormuz naata e kaggulaɗe woni tigui e poruji leydi Iran ɗum noon ko caggal kayde pamodiral ɗon ko heɓede kay e kaldigal ɓe jodino toon to Pakistan hakkude laamu leydi Iran e laamu dowlaji dentuɗi Amérique o holliri noon wonde kay holliri kay wonde kay e oɗo saaha joni kay e nder jonde joɗino toon to Pakistan ɓaade pamodiral heɓaka ko uddo ɗiɗon nokkuji kala leydi Iran noon holliri kay wonde kala nde uddi kaggulaɗe mum goto no fewi dendagal kaggulaɗe woni tigui port tawteɗo e nder golfo kala koɓe kañumne koɓe joroɓe hen bomboje e pettoje guila noon aleda hanki o Donald Trump yamiri kay yamiri kay wonde kay guila hanki waɗi ndeɗo haalande wonde kay rokki yamirore dendagal dadiɓe makko ɓe maronisien ɓe ndeɓe uddata on détroit sanga 14h hadde kay nafiraji woni batoji yettade kaggulaɗe walla ummade kaggulaɗe leydi Iran faade nokkuji goɗɗi koto leydi Russie paadena laamu leydi Russie holliri yidde mabɓe kay ɓe kolliri laamu leydi Russie kay ɓe kolliri ɓe jaltini dendagal yimɓe mabɓe gollotonoɓe e nder central nucléaire tawtoɗe toon to leydi Iran ɗum ko altine hande o 13 lewru avril 2026 ɓe kolliri ko temedere jeetato sagar tawi ko russe naaɓe gollotonoɓe e on central nucléaire kamɓe kala ɓe ummima toon ñalawma hande o ɓeɗe lawol fatude toon to leydi mabɓe hono no holliri kay directeur général groupe Rosotam biyeteɗo Alexis Likhchev musidɓe tedduɓe gasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e so tawi ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nate ɓosojo ko Saydou Abouba robino Afrique ko Alassane Oumar Mbodji ñalawma janggo o so tawi ko ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.